en puɗɗorima inde geno joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewde heranide julɓe to lakara yo nannu en hen eɗen paydo e yimre men wiyetede Njeerto mi haalino ɓuri mbiɗo anduno meeɗi e sahaji jawtude mbiɗo woni waalo mbiɗo lulo goto e subakaji pinmi mbiɗo orndo ha coynimi sete yimɓe ene keño ɓoyani nanmi daaɗe mabɓe ene ɓato kettimi nanmi haala lamɗo eɓe jangto woodi hen ɓe keptin mi heddi miɗo eero hen goto wi jarani ko oɗon jaabo ko en heñiɓe e men so omo yiɗi wo abbo ñaguimiɓe hayso hojom goto beele eɓe keɗo jamnoɓe keeɗi mbi kam haal min keɗo lamdimiɓe holto dawanɗon oɗon keño waalo yalti ete ene remo tan hen goto jali won hen mbi ko ɗe kecce tan wonno ɓe mbi mbar wona ɗum tan wonno ko aɗa lamdo min payi ko jeeri lamɗo leydi emin terto min kaala yidde amen beele emin pofto o walla min e ngaluuji emin liggo o momin ji so haali wona ko ene firto ɗon tan jooɗimi e leydi mbiɗa miijo mbimiɓe lingu koyngal holnaki ine ɓoccito ƴeewowo laamu konngol mum wona ko ene holno so on jaɓino ilam amo wona ko ene jamfo laamu ɓooyi funtude en kono wona ko eɗen jeerto ngare ndemen ndenen so moƴƴi wona ko eɗen jiggo woodi hen jaɓɓe ɓe mbi hamin miijto jamnoɓe ndemi ndeni heddi coñal ene cabbo salinoɓe defti ɗon tawi emin kurno ko coñal tan min padi heege gasi hikka wona ko emin jiggo salinoɓe ka haala heddi ene caɓɓito yoga hen inde bonde dañi endam nana jiiɓo nde subgoji jonti heddi hewɓe ene cumba ene cajo ngu rewiɗo ngu reftiɗo wona ko ene waylo sinno samba miñam ene haaldo kala toɓe ndewi wona ko ene ɓato waalo e jeeri kala yawti ete o dañani hay komo jiggoro hakkille so heewi ɗaminare nafata ɗum ko waylo kono fof mi haalino nde tawno mbiɗo jeertino kala lamɗo keso hande gande hanke kañum lundino hanki wuro yo gurel wona ko ene yawno ngam ko laamu tan ƴeewata ko heddi wona ko ene tesko mi haɗa ɗo ngam wona ko ene haaldo tawde mi haalino rawane ɓe jaɓano nana saɓɓito Laam Tooro Sal Abdul tokoael ñande 16 lewru jeeɗiɗuru woni mars hitande ujunnaje 2020 ɗo e ngendi Espagne